Assalamu alaikum wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytanir rajim. Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. En calmini dendagal bandiraɓe julɓe jogorɓe heɗade dande men. En garti siftinde bandiraɓe ɓe nafila meɗen hande o tugnade deftere wiyetende awnul ulama salihina, ballal anduɓe moƴƴuɓe. E ko hen nden ɗon deftere ko hen tugniɗen nafilaji meɗen ɗi. Jamma hande ko jamma jofde sappo e nayyi, jafde sappo e nayyi hande julete ko darɗe jeetati julete. Darɗe ɗiɗi fof salmine, darde fof ene jange fatiha lawol gotol. Iza jaa nasrullahi laabi jeeɗiɗi, iza jaa nasrullahi laabi jeeɗiɗi, qul huwallahu ahad laabi jeeɗiɗi. E so tawi a gayni noon janga oɗo duwaw: allahumma la tu'akhizni fihi bil atharati wa qillini fihi min al khadaya wal hafawati wala taj'alni ghardan lil balaya wal afati bi izzika ya izzal muslimina. Sallallahu ala nabiyil karim. Mbiɗen ko darɗe jeetati julete. Darnde fof jange fatiha lawol gotol. Iza jaa nasrullahi laabi jeeɗiɗi, qul huwallahu ahad laabi jeeɗiɗi. Sa gayni janga oɗo duwaw. Yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe, yo yaafo en ko pergitinen ko taati ɗen. Enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe fof, on jarama. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Ka.